الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio tulde dubango e on wonɓe sukaɓe moƴƴuɓe tedduɓe wonɓe ɗiɗo groupe aji whatsapp e mawɓe fof on calminama on juurama on mantama hoto yejjir hande ko aljuma hebbin ko juulata e giɗoma mo jiɗɗa fof ne heewi ko jamtotoɗa ɗum juuli almustapha sallallahu alih w sallam ko Allah yamirma ɗum inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد كن سكابي كن نون on jahanto argay kumba men jamma jengi ala jaadon ko sallu alayhi wa sallimu taslima yo Allah teddin on yo Allah teddin noppi mon are sahih al-bukhari aw fi al-adab al-mufrad giɗoma almustapha sallah sallam o wi on mo mantata yimɓe on mo yettata yimɓe yettata Allah hadis on selli bandiraɓe julɓe o gon aduna ne heewi kabaruji mettuɗo kono hen sa nana kabaruji belɗi kadi ceerno Ousmane haal kabaruji belɗi ɗi mbeɗa siftinma an suko an gonɗo whatsapp o sa dañi sappo e jeeɗi a helli faama hoto yejji ɗum gueɗe ɗiɗi ɓuuri yodde koye sagata jawdi e diine e wonde diine kal koye jeune les jeunes et les jeunettes bandiraɓe julɓe ɗum waɗa siftoran aya suratul aqaf hatta ida balaga ashudda wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayk la ilaha illa anta tubani Allah adañi sappo jiɗi a mawni hankadi sa ittima capannayyi ƴewto dewal ma Allah daroɗa mbiɗa Allah e wallam yomi jangte mi yettuma mi yetta jinnaɓam mi topporo jinnaɓe mi tubanima e fewnam ɓesgam Allah fewnam ɓesgam ƴeewa noon an laawol gonɗa ngol hankadi ko lespaɗa e ngol feewi walla feere ko laawol almustapha wonno wona laawol makko bandiraɓe julɓe sa ittima capannayyi ƴewto alhaalima la ilaha muhammadu rasulullah en mbi on mo yettata yimɓe yettata Allah kabaruji belɗi ɗi nanten ɗi ene beeli kadi jangte kadi ceerno men ceerno Oumar Dia o umimati leydi Mali o ari Wasor o ari Ɓogge o yeehi Mbagne o yeehi la ilaha illallah oɗon gandi ko waɗimo arde salminde on komi woni gawlo makko hande ceerno Ousmane an ka gawlo mbeɗa wonta gawlo moƴƴuɓe almustapha sallah sallam mo jiɗɗa o biɗo yen jekkodir o yi goto e mon gonɗinta ha yiɗana bandum ko yiɗan hoorem ko Allah wi innamal mu'minuna ihwa julɓe ko bandiraɓe nde wonno diina makko ala frontiére o koppi frontiére Mali o naati murtado fadde Sénégal yeccade Zimbabwe nde wonno risala o ko universel voyage makko universel o arde omo siftini yimɓe oɓe gurtina sunnatal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam seydi Dia yo Allah waɗima barke mi anda noon hol foɗɗo mantede kanko ceerno Oumar goppuɗo haaju makko ari salminde julɓe o walla julɓe goppi haaju men jaɓɓimo o teddinimo o yo Allah teddin en ñande gadduɗa teddugal ala sona mo Allah teddini walillahi l-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin walakinna al munafiqin la ya'lamun nafiq anda teddugal nafiq yiɗana oɗo diina jam o yiɗana sunnatal Mustafa sallallahu jam an noon ko jam jiɗɗa onon jaɓɓiɓe e jaɓɓaɓe fof yo Allah waɗimo barke ndeysaan sen tawanoma jogondemo cartable makko ko shafi ko hibbu salih lestu minum la alli an anal minum shafa'atan la ilaha illa Allah moƴƴiɓe wonde mo ay rawadu ahli kahfen jangtama e Qur'an sayaquluna thalathun rabium kalbuhum la ilaha illa muhammadur rasulullah ɗum noon ya Allah waɗ en enen fo ummat Muhammad yiɗodirɓe jokkodirɓe yurmodirɓe yaadoɓe aɗa sikki sa waɗi moƴƴere julɗo boƴƴita Allah weltorako hen aɗa sikki almustapha weltorako leñol makko nan wurtina sunne makko aɗa sikki ɓe beltorako hen wallahi omo welto hen almustapha sallallahu sallam ene hersini mbaɗen ko ganduɗa ene Moussa mo ɗum waɗi Allah wi inna alladhina yu'dhuna allaha wa rasulahu ɓe noon lorloɓe waɗaɓe ko welani Allah ko welani nelaɗo la'anahumullahu fi dunya wal akhirah ɓe kuɗama aduna e lahkara ƴewtan bandiraɓe jinnaɗo ma maaya oppitma jawdi ha heewa oppitma ngalu ha heewa guesa ha heewa tan ana miño oɗon kaɓa ana miño oɗon kaɓa o sikki ɗum so jinnama tino musata ɗum almustapha fiyama gawal o oppi Makka bandi ko en maayi ƴiƴam rufi tan caggal makko tan ceeren tan goto fof ne lancana hoore mum la ilaha illa muhammadu rasul en jettima ceerno Ousmane mbiɗa
duuɓi 35 o yattayima ɗon makkanaɓe ne mahro kaaba ɓe mbi riba hornat hen kalis fijir hornat hen kalis mo laaɓani toñaga hornat hen en mbi ko Walid ibn al-Mughira bamum Khalid ibn Walid bandiraɓe julɓe julɗon jibina moƴƴo moƴƴon jibina bonɗo jibina moƴƴo la ilaha illallah kono ɗum hawni ƴe oɗo silama Allah bammakko kañum haɓatono dina al Mustafa sallallahu alaihi wasallam kono hor jogo sehil bonɗo ene bonna feere ma Walid ibn al-Mughira kanko wi janggo so Allah jaɓi min itto fuɗɗade fiide pikkuɗo kaaba ɗo eɗen gasto ngorondi en mbi hanki ɓe ngari ɓe jetti tuufeje ɗiɗi ene nanguda no ñiiƴe ni walla no ƴonga gueroɓe ni ɓe mbi eɓe gitta ɗum eɓe lokkita ɗum makka fo yerɓe ɓe mbi ala goppeɗo hoore men la ilaha muhammadou rasulullah Walid wi ko min fiyata pikku so jeeɗima balɗe tahi noon so haydara kewani ganden Allah ene wela ko mbatten ko mahroɗen kaaba ka kono holgono Walid ibn al-Mughira Thierno Ousmane holko Allah haale makko kede Thierno Ousmane ko Allah haade oɗo gorko la ilaha illallah so Allah yetti neɗɗo so Allah yenni neɗɗo boorama so Allah huɗi neɗɗo boorama so Allah manta neɗɗo boora on non tabbat yada abil hab ƴeew hay sukaɓe mbiya tabbat yada abil habi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad yo Allah danena hatab bandiraɓe julɓe Abu Lahab huɗama juuɗe makko huɗama debbo makko huɗama ƴeew sinno wona Qur'an ko kawis o wi aha Muhammad wi mi huɗama janggo mi tuuba kono o wawa kono ko Qur'an hawni woni ɓe condamnama à mort guila en guuri sinno tawno en mbawno ruttade dutto ɗum woni Allah wi sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahu an qiblatum kanu alaiha ɓe mbi nelaɗo wi mamin ɓoccode mamin mbi hol sababu nelaɗo wayli funnangue mum joni min gari min tuubi kono wawa so Allah ñaawe neɗɗo hunde hay goto wawa ruttude ñawore Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala كده يقول الله عليه وليد ابن المغير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 لا إله إلا محمد رسول الله بندر أبي جلب إمبا فتر آية فوف أودو وليد ابن المغيرة أبو جهل makko yuma an min dendidima kalis e min dokkuma oyi ko woni oyi wiyama a yehi to Muhammad anani haala makko te mbaɗa kono jaɓɗo haala makko ni oyi hol mbiɗon noon oɗon gandi Quraysh min ɓuuri hen hewde jawdi min ɓuuri hewde jawdi omo jogui ɓiɓɓe 10 bandiraɓe julɓe oyi haydara min nana mi haalani min nan mi jaɓanani Muhammad ko haali ko on jii bonande won qissa mi yiɗa haalde ɗum ni mi ɗisi haalde ɗum ko haaltake woni yimɓe sawi aɗa joddo e sukaɓe ko wayno Thierno Ousmane en mbima aɗa hoto joddo e ɓeɗo hoto heɗo koɓe kalata ko Abu Jahli wimo joni noon pour min ganda ko Muhammad haali ko welanima haale makko konngol bonngol ha bande en ganda an a rewani makko on jii bonande oɗo ko lamɗo ko mawɗo e leñol mabɓe so tumno ne wawi yimɓe fof tuuba Abu Jahli ɗum andi wimo yennu Muhammad mbale bande en enen gañcamo on jii bonande o yiɓe bandiraɓe ɓe mbimo joni noon haale Muhammad hunde mbiye ko ñangotoɗo mbiye ko bandiraɓe keɗe mi haala noon o wona jinna o wona ñangotoɗo o wona penowo o wona gujjo oy ko jaggi kono moƴƴi ko haala kane weeli ɗo jiimi fof ɗo koko towi lesɗani ɗo jippi fof liɓat ɗum hawat hunde fof kañum ɓuuri hunde fof Qur'an ɓuuri hunde fof ala fof ko mantane e Qur'an ɓe mbi joni noon ko mbiyata hen oy in hadha illa qawlul bashar la ilaha oy ɗum ko haala neɗɗo tan oɗon gandi ko Allah wimo sa uslihi saqar wa ma adraka ma saqar lawahatun lil bashar alayha 19 o borama ko saqar o fayi saqar kadi oɗo ko nokkude jeygol woni yahoɓe toon ngol sabaɓe jeehi toon ɓe mbiyano ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin min juulata an mo juulata wattu juuɗe haɗa ma yaada saqar walam naku nut'imul miskin wattu ñammide miskineɓe ko farilla e ma nera sallallahu on gonɗinta balɗo ne haari koddiɗo mum heyɗi
walid ibn mughira ko sakar fay mo nyamita miskina ko sakar fay mo julata ko sakar fay yo Allah danden on ji bonande sey gonde sahil bondo ni jawrawandude woni sahil mojjube nde inde mu jangta walid ibn mughira woni sahil abu jahl e jahilagal mum nannimo parlemaji jeygol to yeta sakar to wala hawla wala quwwata illa billah biida makkanabe ndesan ngari be biyo pat balde tati hankade be mahro ka do kaaba ndesan be puddi asde be ngasi be tawi ton gede kewde be tawi ton deftere en winda siriyani e bandirabe sahilabe ne winda ana Allah min ko be Allah jom bakka mi tagi odo makka nde takbe leydi asaman be tawi don foto nange be tawi don foto lewru be tawi don amlak jeedidi kadi gede kewde bandirabe sahilabe be tawi do haala kawnika winda dum do wada don ko gila mahto makka gila kaaba ka baha bandirabe jul won wiibe ko adama idi mahde kaaba ka wallahu alam be tawi don ko goddum de winda don on demdo soñar mojjere on demdo mojjere o soña mojjere on demdo bonande o soña nimso bandirabe be tawi no winda ton e kaaba ka wala e ngoronto e les ngoronto bandirabe sahilabe wallahi be kali gonga demdo mojjere o soña mojjere demdo bonande Allah sallallahu alaihi wasallam wi الدنيا حلوة خضرة ويأدون ويكونوا verdure ni senkali ene wadi pindi ene wadi fruit ene fof ala ndiyaw ko batton uy yon gollu mojjere uy sa derge derim no sa tayro mojjere yetto Allah sa tayro bonante hor fersona horema uy non fitna gadido e bani Israil ko fitna rewbe uy o paal ciagal makko fitna burdo bonde e fitna rewbe biida hado rewbe ngoni dido bahraji dido ciuru hornar don tawana maharim be bi keenrabe o keenrabe ko mayite bandirabe julbe ay har jama njula janga birda kedoda darsu girma beddo gondi birda gorma bima nanga def yo waaw numu deme imanagal ma rutto zero porta gorma wi ino badda ko samba diallo ino badda yande awidi arde galle arani arde ahraaya imanagal ma rutto zero hokkuɓe distance mo wona maharam hokkuɗum distance al mustafa sallallahu alaihi wasallam debbo e gorko telde fof seydan won tarammoɓe hayso ka jangiɗon qur'an hayso ka mocco hayso ka dokko mo ko mbiyata ala wannamo istikare ko a wadnimo bondoto onon teldi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin